أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد ummatore julɓe fulɓe ɓadiɓe dayiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Hande ñalde nasande 17 lewru korka hitande eggutuki annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam iga gelle makka hoti madina hitande 1445 fototirnde e ñandere 14 lewru mboy hitande mana no gas 2024 mana dañeki annabi isa alayhi salam e no gas e nayi dañeki annabi isa alayhi salam en ɗon jogi firo qur'anu e nder ɗemgal fulfulde foti bawɗe meɗen e gandal meɗen ko jomirawo gandini en to nden bo keña en mbaalino e nder suratul ra'di en mbaali dow aya ka 13 won ɗon hande en ummoto e dow aya ka 14 laataki bo ɗum dow hisbere mbiyol Allah ɓangiɗo ceniɗo afaman ya'lam أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو عمي إنما يتذكر أولو الألباب أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب كينيا دو إن جانجي بallol ngol jomirawo ɓangiɗo ceniɗo fiyani en jikki herɗinki sendidirki hakkunde goonga e fewre hakkunde diina e majjere o fiyani en ballol aramno taw hakkunde jeygol e ñuwre nden o fiyani en hakkunde bumɗo mo yi'ata nden e gi'o nden ɓaawo ɗon o yajjinani en o fiyani en ballol e dow ko laarani bano ndiyan toɓoyɗan toɓalan tokkuɗan laabi muɗum mbiyen tokkuɗan ilaali ko ɗan yaha inare walorde maja wi'ete weedu ɗan waɗi guufe bo mana mawake dow ndiyam ɗan sey laati nda ndiyam nda guufe ko yi'ete e jayri kam guufe ko botata bo kanjum woni ndiyam abo jomirawe malla bo nanol ba woodi kujeji ɗi naftortoɗon laatiɗi bano tafarle lesdi bano kangeri shardi jamdi ɓaleri ɗiɗi fumaji ɗi ɗon ɓoline e hiite to ɗi nani hiite waɗi hiite ɗi laato ndiyam to ɗi laatake ndiyam ɗon anjima ɗi ngodi guufe maji anjum mbiyeten bu'e wayildu sey jomirawo ƴami en to kadi joni e ndiyam e guufe ko ɓurani on e heɓtuki e nafuki ay ndiyam ɓuri guufe ko guufe kam hande joni tagu tawi gahere bete e fata ɗum hokkamo guufo ko wala ko o ñaami on ɗon ko itanmi to muñuno ndi ɓendi ndinton ndi lesdi ɓuranimo e dow ɗum woodi yaya Allah hennun o ñamata folle on ummake ɗum hentanamo kerol fokkitordi ni e o ñamadi way banda folle mi tammi ɗum defotake e folle ɗe seɗɗa gogo way fokkitordi ni no keddori downi heɗum hentanamo ndi hayri he o ñamadi hayri hanko o ñamata folle to ta ñamno folle wa ɓuri ko to Allah rewi jomirawo to nda afaman ya'lamu jon kadi anduɗo annama unzila ilayka min rabbikal haqqu ko jomirawo jippinanma iga muɗum ɗum gonga fa amana bihi nden o nuɗɗini e majum o wala ko seko nden bo o ɗowti o waɗiga kuugal mako bane bolwuɗen heesi keña kaman huwa ama o nandi e bunɗo ay la ya'lamuhu mo anda ko ɗum jippinanma ɗum wala yu'minu bihi o nuɗɗinayi bo e majum ɓe nandi ngam Allah o heɓti nda ko qur'anu wardi e majum
o heɓti diina dimbande nde o dimboto fu e nder diina o andi ɗume mo waɗata mo jangi ko darani iri bano fiqihu o jangi ilmul ibadat o jangi ilmul muamalat o jangi bo ilmul aqida o andi joomi ko andi bo kuuɗe ɗe mo huwanta joomi ko andi no o hurata ɗe ngam Allah o nandi de mo jangayi andayi heɓtata ay jan ɗum nandayi ko innama kawai haala ka'a yatazakkaru ulul albabi jemira en hakkilo tan miccitoto nga'azito e dow maka keɓtayigo naɓe goo o kan andi o bo anda nden ngara fondaɓe giyandu hundu goo joni ko ɗum fidata kenan e jonde duniyaru joni kowa dina men kan kowa modibbo maka neɗɗo andi andama kawai tawa lattake modibbo shikenan e to shani andal bo ta tefi goɗɗum e jikki muɗum hetawa wala amma bo latake modibbo shikenan hala wati iri no henana ɗum hokka fatawaji goɗɗi ɗi na deydey ba goɗɗi na nder defte ɗi goni ma nana ɗum hokkiɗi ɗi gancide ɗi fota iri bano jande rewɓe nde ɗum jangata nder cuuɗi barbaɗi ko dakata hayru jogande e jande ɗum jande babba lahira nga waɗi nga tawima ya barbaɗi ko dakata e nga yima dakata hayru shikenan nga salo nga hendira e maɗa ko mbodi bo haka zulay aya zulay bisma zulay tawi ni shikenan a fotti e mbodi lahira wala ko annuma e mari to jande woɓɓe iri hokkoɓe fatawaji e ko'e ɗum wallahi ɗum nandi bano jande ɓe fule rewɓe ta tawi a haɗay ɗum ma wala heɗoy ma hassada woni nder ɓernde maɗa a hasake modiɓɓe alhaali bo jande nden nde jangatake mi hokki en mana etergal mbimi e yimɓe ujunere ngoni fu wiyete dubu to weeti ɗum heɓa yimɓe temerre woore kamɓe dilli tefoyki jande to ɓe garti hamɓe bo ɓe jarna ɓen ɗon luttuɓe jewenayo to ɗon woni andal e foofa amma to e lardu ndu fu mari he tagu goto tan wonte durwowo waɗuki ɗum en giɗi diina kankam amma bo en giɗa yarki bone e nder maka nemo talibi walaysa iktisabul mali duna mushaqqatin tahammalaha fal ilmu kayfa yakunu tefuki duniyaru ma hedda ga e yarki bone de tefuki duniyaru ma ndare nyakkoya doyaje maɗa e ɗume e gi'eje ɗum ɓuri nyaɗuki mi yiɗa iri ɗum ɗon ko bo faɗoɗa aduki ƴombe dangaki doyaje ɗum ma ɗum kugal nyangal aftaki kimma e koli maɗa ngaɗi hirohon ɗi fumaji ko tefata way doya tefata nden mbiya way den andal bo hanum bo wala bone ngam Allah tamannayta an tunsi faqihan munaziran bi ghairi ana'in wal jununu fununu ayɗi taweɗa modibbo andal ɗuɗa andal jo bo ayɗa janguki hande kanƴe ma iri kowa iri ɗe muɗum kenan an bo ɗe ma'a kenan nihi taweɗa a andi bo ata andintako innamal ilmu bitta'allum andal hangal he e andinaki Allah walla en innama yatazakkaru ulul albabi jemiraɓe hakkilo hamɓe wonte taskitotoɓe kefta anduɗo e mo anda ɓe gona go'o na ɗum hunde go'o ba ay ashabul uquli jemira en hakkilo hamɓe keftata non الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق jomirawo ɓañiɗo ceniɗo wi hamɓe wonte allazina yufuna hebbinoɓe ɓe hakkilo ɓen pa yufuna hebbinoɓe bi ahdillahi alkawe ɗe ɓe alkidi e jomirawo ay almakuzu alayhim ɗe ɗum nangitirta ɓe wa hum fi alami almakuzu ma alayhim alkawe ɗe ɗum hosduno e maɓɓe wa hum fi alami zarrati sa'ire ɓe ɗon mana nder alamu zarra ɓe ngara e duniyaru aw kullu aadin ko bo ma mbiya alkawal ko ngale tebruɗa ɓe a tawata mana ɓe joofi ɓe tawa ɓe dow deydey alamu zarraju wontemo komo kurɗo ɓe fonde wi goli annahu yawma alastu rabbikum qalu bale qala halumma ahadakum wa yudlabul abdu bil iqrari alladhi qad kana minhu awwalan hina tudi wa kana minhum kafirun wa mu'minun kama qada wa sha'ahu al muhaymin tonno ga alamu zarra ga mana zaman yonkiji joɗodino e nokkure nde jomirawo hanum andinde daga kowa ɗum iriri tawlattaki ma'ana wutandu hoore muɗum to ɗum meɗuno ɗum waɗa fottal gongal ɗum alkidi e jomirawo
jomirawo min woni joomu on joomi on taguɗo on tomi yaari on saare duniyaaru on ɗowtantoyam ko wayi bala momin tokkata to na an to nde yimɓe gadda duniyaaru kadi hemo nulonta ɓe nulaaɓe to a sittorina woodi alkawal ngal jomirawo waduno e maɗa bolle a to a tokkay ɗum to hangal joni ɗum tokkitoyima ɗum wiima a sittorina har ma annabijo wi aljunudu almunna al arwahu junudum mujannadatun famata arafa minha italafa mata nakara minha iktalafa yonkiji ma pottal maji e zaman ɗum no ɗi meɗunoɗi fofta goɗɗi woɓɓe mbowtiri bane mbowtirɗen hakkunde meɗen eni ninni kamanu to ɓe ngari jonde duniyaru ma to ɓe gigitiri tan ɓe nana ba ɓe andidirno non bo hunde ɗum wontiri goɗɗo to on fotti gaɗa kayiki way to o kan to andunomomi ƴamamo o yima hanko o meeɗama o ya e meɗuɗa yawki ɗon ma ko nde wori nana bo ba andimo kayo o kan tabbas a andimo hanko ma bo hen giya mo waɗanma darɗe ba mo anduma to ɗum daga alamu zarra joddal ngal ɗum wanno ɓe andidira bo to fotti amma a yiɗaga hanga ma nga yiɗama e nder mota ma to on jooɗi to ngam yaadey hanko ma to a mimoyima yaadey ko wawi tino heɓa hendira e bandum ɗum andidira kenan oya bo ko o yaaɓe ma a wolwatama na mi yaaɓima de giya a wala ɗum e ma ɗon ka yaadake a wowinomo ko non annabijo meɗen sallllahu alayhi wa sallam to alkawal ngala to maɗa jawtingal hangal ɗum ɗaɓɓitirta jeyaɓe jomirawo e jonde duniyaru maɓɓe wigo ɓe alkino wigo wala goɗɗo mo ɓe ndewata sona jomirawo to ngam ma noon nda ɓe ngari jayri dewal ngal ngam ma noon ɓe kebbina alkawe maɓɓe amɓe wonte to kebbinoɓe alkawe maɓɓe ɓe ustata nder alkawe maɓɓe ɗume ma ay bitarkil imani awil fara'idi ɓe ɗaccata nuɗɗinki jomirawo ɓe ɗaccata bo farillawol jomirawo ko gotol ngole ma ɓe kuwaygol والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون يوم الحساب jomirawo ɓaŋiɗo ceniɗo e wallazina hamɓe woni ɗe ɓeya ton maɗa yasiluna sonoɓe ma amara llahu bihi an yusala ko jomirawo umri ɗum sona minal imani ɗum idde nuɗɗirre war rahimi ko renga wa gayri zalika kon luti tanamaji renga haji woni daydine sonuki mana sonuki sumpo ko hakkunde maɗa e bande en mana jomirawo umri e majum o haɗi o rentini bo jeyaɓe mako e ga taƴuki renga ɓawo jomirawo tagi tagle annabijo wi sey renga ummi dari sey wi ya joman min mi darake darorde moltaki e dow taƴeki mana mi ɗon hula taƴeki to mi yehi jonde duniyaru jomirawo wi heƴanayi mana mi sonoto coniɗoma fu mi taƴoto taƴiɗoma fu renga yi mi jaɓi oyi to mi hokkima non kama noon tagu to wari jonde duniyaru to woodi leñol muɗum ni e ngol woni fuu irine baba en men e inna en meɗen gaɗayno nin ɗon tagu siryo yaha ɓadaki ngam ma sonoya sumpoku muɗum yaha e leñol yaalangol goɗɗum ko waɗata ɗum yaha num wane waɗata iri majum ma to ɗum shafake leñol waɗa iri majum leñol ɓadingol e goɗɗungol fu neɗɗo hakkilanagol daydinde joni ngam Allah ko jonde meɗen nde kowa mana feere feere ha e laataki meɗen ma en fu meɗen en ɓastotirɓe baɗum leñol go'o a jomirawo woodi hikkimani ko waɗi hawti en e ɗo bo waɗi en annidirɗen ko balleɓe ɗum hawti reedu wooru ko bo mana ɗum hawti e mana tsatsowal gotal ay woodi ko jomirawo ƴamta ɗon to mota nastuɗon ma an e goɗɗo jowɗon inare wonde ɓadima jomirawo ƴamta goto on haqqe goto on a toñakemo ko jippiɗon na a toñakimo balle jomirawo hawta on e renga goo ay woodi hikima jomirawo e nder ɗon kamma noon ndenen ɗum hakkilanen sumpoku meɗen dey hausa en mbi way diccanaki dammuɗo na ɗum ɗume na ɗum kulol bako durƙusa wada ba ɗume ba tsoro bane bako tagu diccano wadayel naway gam ma hulaygel ba to ɗum esum diccantako na ya laamiɗo katagun cewtuɗo umaru ne o foti kawa dammuɗo amma fu gelle ɗen e tokkimo noon kamma noon mo maɗa on ne o wayi fu ne o wontiri fu hanko bo to an ko Allah jarraborima ummo maɗa
na an subtoy bana an yehi lumol mi kokke al leñol kazawol e leñol kazawol lattongol an a jomirawo suɓanma hawtuma e maɓɓe nde jomirawo suɓanma hawtuma e maɓɓe bo leñol inna e leñol baba to jaɓa ne o waɗanma non ɗum hanjum wonte an bo ƙoƙari maɗa a jaɓi tinde jomirawo hawtima e maɓɓe to wumɓe maɗa jaafotiron an e maɗa an e maɓɓe to wodi goɗɗum nastuno hakkude ɗon a'a ɗum tegal a'a ɗum ñamande a'a ɗum henduki gese on andi iri majum ni hawrata en ko sarde wonde tegal gongal to wari nasti hakkude ɗon to falake giya ndaɓɓe ɓe derɗiraɓe malla bo a mana ɓe shaqiqi e ma giya goɗɗum salake ɗum wonnake ɓe gaɗino ɗum bo dow boɗɗum sarde wonde bo ñamande wonde goɗɗo ñamata biyaki ko bo a'a ɗum salori biyaki har haalaji ngara nasta hakkude ɗon sarde wonde bo ɗum shani henduki gese ko dongu ko a'a jiki kerakawol hen giya ɓe ɗali wolduki e dow kaya duniyaru ɗuɗɗum ɗum mo joɗoto tabo e dow majum woɓɓe bo rewɓe mum en ma kawrata ɗum debbo oya kore oya yiɗa kore oya hanko bo kullum debbo on e gurgurtanamo e dow kore oya hanko waka de moɗa ni o ubbino kadi shikenan goro wance ma wala ko wannimo e muɗum sarde wonde bo bacci ɓikkon fuɗoy kon tawi on kon hankon kon kawrata on anda kon kawra on ne kon fuɗɗoroy kon tawi on anon bo mbo'inon hakkunde moɗon hankon ma ne mbo'inirton hakkunde makon de ɗum umrore jomirawo de wo'inki hakkunde ɗon de ɗum umrore jomirawo na non mere ɗum jooɗi ba tinde jomirawo suɓanma ɓe hawtuma e maɓɓe hamɓe wonte leñol inna ɓe bo hamɓe wonte leñol baaba teddina ko jomirawo teddini o ƴamtay e dow ɗon o ƴamtay na heeci keña ton en bolwino mbiɗen gaɗa geetaku e geeto e na geeto hu ngam ma laataki an a geeto to a wi a han hey geeto gaɗanta geetaku to na a geeto ba a batotoɗo ko ɗum waɗantama tan ɗon bo a ɓurawi dabbaji luttuɗi hanji ma to ɗum waɗaniɗi geeto e ɗi gaɗa geeto mbimi wodi ngaari kawori ko nagge hawoye amma bo ñamnoge hege a nanguige wemge wala ɗume ma ngam ɗume ngam ma o ñamni o yarnige ko na noon to amman to a geeto an ɗon shikenan haala wati an a waɗa geetaku maɗa ngam ma a geeto a yahay kinna dada maɓɓe hamɓe to wodi mawnirawo maɗa a hinnay ɗum to wodi miñiraɓe ma nder ɗon a usayɓe a yaalayɓe ngam Allah naway a ngam ma tefuki goɗɗum ko bo mana yaruki goɗɗum ba ngam Allah nder diina gukkuɗa ɗum nder ɗum diina kawai a yahay kinna gogo maɗa malla bo a yahay kinna inna maɗa malla ma a yahay kinna bappa maɗa malla ma a yahay kinna kawu maɗa a'a kawu e inna e goggoɓe huɓe ngala ɗon to ɓiɓɓe maɓɓe kan ay e ɗon amma noon sey jaala inare ɓe jaalayno hamɓe bo hanjum sarde wonde emi jooɗi to leñol am gongol noddiyam e dow goɗɗum tomi sittori to inna an e fofayno yaha inare nden kawai sey mi siryo hemi dilla emi wumi ko guite an gi'ata hemi yehi inare nden wanna yiyam mo yeta o yaymi mo yewonte mi tawoyta to ni mi sittori inna an to e fofayno yahayni to min bo mi yahay non bo e andumi to baba an e ɗonno to ni ɓen ton ɓen bolwani ɗum mo yahani mi andi o yahay to min bo mi yahay non wonte ko handi tagu maɓɓa gite mum feera sittora to dada mum fofayno kam wuro kawumi ɗum en ɗo kan nana ɗon wonte mo yahayno ndema to an bo joni a yahata ndema ko fe'i e kawo maɗa goɗɗo fu a yanana ay moya wane amin o dilli ton to joni nda ɓiɓɓe wane mako ɗon an bo waɗu ne ƙoƙari ma irine o waɗayno en bicci ɗum fa har warti joni ɓiɓɓe meɗen wayi ɗum taki mana andidira ba ɓi sakirawa wala ko wanni kowa e banni Allah reedu ngel kare en wayi ɗum hadda e kawu mako to hamɓe habdoɓe e kawu mako ɓe tammi hanko ma emo walla kawu mako nde goɗɗo nde hooco e nawshire nde wari sey e honduko hende ñiƴe mulkiti hey mo kawai faɗa ba da kowanka ba saboda ana da anin mamanka kawai a maka mundul a bakinka wai ba da kowanka ba saboda kawai kanin mamanka ne ka a zo a yi maka wai mundul a bakinka hanko na kowa mako yan kanin mama mako ta kawo mako wai na kowa mako ba un anin mama mako ta to wale ɓe ma jonde ɗum hoti noon wai tagu na moye maɗa maga ɗum miyo inna ma kawai miyo inna bo yo wasana ai na wasa ba miyo baba bo yo wasana ai na yo wasa ba amma noon ɗum jogo renga jama'a ibada ɗum sey tagu wa amma man kafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa tagu hey to haɓɓi yonki mum kin haɗiki ko ki yiɗi ɗum to ummake to ɗon woni atal aljanna ɗon ɗum
ngaɗa ka yaluki ne mawɓe ma jalirayno jam kala alhamdulillah shikenan mi dilli aran ma mi wari mi ndaara jamu moɗon kalas haala wati to ɓe ngari to ɓe ngarayi ma wuytu min mbi o maka on ma ɗum saɗaniyam amma ni en duru kadi gaare Allah walla e dow majum ngam tagu heelato bane mo muqama yata ukilu lil killi kama kala li ala wafa'il kayli aw baksihi ta mi mudanto mudaniɗo am fu de ba ko mudaniyam to hebbinaniyam mudore mi hebbinanamo to ustaniyam bo mi ustanamo nano non gontirɗen tawi to e alima jala ɗum to hokkima kokka ɗum to usima usa ɗum o he noon kadi to kowa ɓernde mum bande meɗen nden mo usatama mo yalatama ene jooɗoɗa gurel ma kon tokkoron an tan wala jalowoma Allah reenu wallazina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala ko jomirawo umri ɗum yisona hanjum woni renga minal imani warrahimi wa gayri zalika wa yakashawna eɓe kula rabbahum joomiɓe ay wa'idahu kaltaji maako wa yakafuna eɓe kula su al hisabi ma'ana halluki horsiteki to jomirawo horsitoɓe horsiteki kalluki taqaddama misluhu en jangino yero maka toon ɓaawo anju waɗi Modibbo wi ɗo dartako mawol wa haala maka mi wolwanino en haala horsiteki kam ko mi haala hisabi ɗum iri bana annduɗa get soji en ɗum iri majum waali wiccini e dow kafahi siraɗi ina awwalu ma yuhasabu alayhi al abdu yawmal qiyamati as-salatu fa iza wujidat tammatan qubilat wasairu amalihi wa iza wujidat naqisatan ruddat wasairu amalihi aram ko ɗum horsitoto neɗɗo to maayi kan aram daga nyande maayi ma wala ka walta ma taw daga ko uwoɓe ɗum shako ma hanjum wonte haala tawhidi mo woni Allah maɗa mo woni annabijo maɗa ɗume wonte e kuusutuɗa ɗume ɗum ɗo ni ɗum nanto muna neɗɗo yata man rabbuka wo man dinuka wo man nabiyuka ɗum ɗon hanjum ɗum ni ɗum ƴamta neɗɗo tawhidi mum laaɓa taw to tawhidi muɗum laaɓi sey ɗum wo'inana ɗum inaare waalaki muɗum walande mum sey ɗum latana ɗum nde yaaja sey ɗum holla ɗum mana jipporde muɗum nyandere dargal bo waɗa ka ndaaruki nde ma hanu e woni ɗon ma heƴi ɗum amma bo nda toon jipporde wonde ɓurde nden e reena Allah wadda nyandere dargal ɗum waɗa nastuwa inaare muɗum to bo ɗum tawi ɗum anda ɗon bo ɓe dumpa ɗum ɓe ngaɗana ɗum kacca nda bo waade warta balle o maya e to ɗum toma ɓe fiyimo o yeweni ma to hotti hemo jokkina kadi bo kadi ay bone waɗi jomirawo noon kullama nadidat juluduhum baddalnahum juludan gayraha liyazuqul azab e layira neɗɗo to naati yiite to laral muɗum gaɗawal ngal wuli holñakke fuu muɗum heññi wuluki gaɗa ɗon heɗum wasiramo keso ful kadi o ɗum hu'itanamo azaba kesum ful ay bone waɗi ay ko to gamma noon ɓe gaɗa tawi hu'ita tagu keso ful kadi wo neɗɗo hu'ita yarki bone banane Allah reenu to gamma noon gaɗen kokari wiigo mana en shono mana zumunci meɗen en kuli joomi en bane o tindiniri en e ɗon والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار jomirawo ɓangiɗo sheniɗo e wallazina hamɓe woni ɓeya ton maɗa de sabaru muñoɓe ala ɗa'ate dow ɗowtare jomirawo zura waɗi to sa'ire nden mo yiɗa ummaki o nanga non ɗinni o ummi o nangi subaka waɗi sa'ire peewol ɗon ma o yiɗa o ummo o nanga non ɗum ni o muñi o nangi horaki wakkatire korka joni ne ñaɗiri ni bano wakkatire guli ɗiɗi gonɗen nder ɗon ma o muñi omo suumi ɗe ma emo hori kadi to ɗum wardi na wakkatire korka ma ɗon o woodi naafe mako ɗe mo waɗata amartukal kayra lakin ma tamartubi wa mastaqamtu wa ma qawli lakastaqimi mi umrumani min ɗon ko mi huwayi kam min ɗon mi yiɗa sumaki mi anda ko waɗi to farilla salake bone keɓami ɓedda hoore ma ya he ko ɗiɗi ma bone amma ni accu mi yima ka anno ma yowa ɗum nafuma den keɓen baraji ɗin min e maɗa fu
gaɗa ƙoƙari shumoɗa ta a wawai altine e almahisa altine e almahisa altine e almahisa ta wawata noon bo lewru fuu keɓa sumayeje tati na latoɗa ba min to sumayel salake kadi bo sey mawɗi to Allah yaari en fuɗɗita sumaki aa gaɗa ƙoƙari gaɗa ngam Allah jomirawo ɗon yiɗi kuugal ngal ɗum waɗi ngam muɗum ɗa irine korka ñaɗiri ni ninni tagu muñi suumi ngam Allah yari ndiyam ngam Allah wambay Allah hinnu ɗum aminu sale hande sumayere nde Allah ande mi yiɗa sumaki amma mi sumake ngam Allah kadi naade ɗo ɓuri sembiɗinki baraji muɗum hiɗande amma e hanum ɗabi'a muɗum hiɗande amma noon ɗum umrata ma bacci famari ɗi balagaki sumaki to sumake ma to yii noyne ka yoyi jara ndiyam ngam mama maɓɓe ma o wawi har hande inna baba maɓɓe har joni o wawi non bo baba maɓɓe ma o wawi jarɗo bone fu sey jiya e jimbiti kona noon to ɗum woweno ayda joni kan ɗum wowini kona noon amma nde ɗum wowatake bona ɗum wowatake ɗum lattaki bano julɗe kamma noon ɗum muña kowa to hewti waɗa ɗum noon ɗum e dow muñal kadi bo sabaru alal bala'i jarrabaji jonde duniyaru muyɓe e dow jarraba jonde duniyaru jarraba shokaku mbiyeten talawcina jomirawo jarrabo neɗɗo ko hirande muɗum wala anda bo ko e yata heɓa nde ɗum jarraba nda baccon nda rewɓe ɓe fuu tawa sarde wonde goɗɗo har dada e muɗum ma e ɗon nda nene nda baba ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗon bo wala hande ko ɗum hirto ɗum wela nanki ɗum wela yiki jama'a he muñi dow ɗon da to yino kam iri ɗum kam e dow ɗum mettuɗum kam ayndi kama maya fofta nana heya maggo lekki haɓɓa ɓoggol mana diwa hey maya kawai haala wati e dow mettuɗum ɗum gandi fullo yiɗa semtuɗum ɗume ɓuri hande nda kore maɗa jagangel maɗa wari bo wala hirande e cuuɗi e takayti ɗume ɓuri nda baccon ma famaron bo wala ko hirte hande mettuɗum ɗume ɓuri hande nda inna nayejo amma bo wala ko kunu ko o sumtoro jama'a ay ɗum sey muñal sey muyduki e maɗum tagu to muñayi e dow iri ɗum he faɗɗitoma ganna ɗum bone fa ɗum jarraba jomirawo bo da jomirawo on bo to inno he an ɗon hemo woja jawdi ndin o hokkuma ɗundi moɗini ndi wala kerol sababu el seɗɗa go to moyɗi emo ɓulnanmadi joni giyandi ɗuuɗi siya heɓuki maɗa ɗum ɗon ɗum in jiki mako na ɗum jiki maɗa ba woɓɓe mere noon gaɗa e ɗume ma ndi ɗon ɓuli jooɗi jiki maɓɓe woɓɓe bo cirti ngati wala iri ko gaɗayi amma ɗum wala ɗum heɓaki ɗo ɗum jarraba jomirawo ɓadima ñande dargal ɗum lattano neɗɗo to maayi e dow imanu e muñi dow majum noon ɗum ni tefiri wadde ker ñama ya alhamdulillahi ɗum lattano ɗum kayru ɗum fuɗɗanayi ɗum daga jikki sa'ire bana hisabi jikki horsiteki inare nde ɗum daroto he ɗum liƴƴiti jawdi fu hanko o saloto wala ko annimo aran ma o wala no ɗume ma kona noon e ɗum bincikoɓe jawdi ɓe kokki zakkara ɗo emo yaali gada maɓɓe ɓe ndaara soji en lahira e bincikoɓe komo watta ɗon he o ƴettaneɓe jungo o saalo wala ko annimo inaare zakka na'i a daroto ɗon inaare zakka beyi a daroto ɗon zakka ceede a daroto ɗon dikka zakka ma awdi hanjum wonte gawri nde yeke hitande fu tagu latani waɗuki ba e 30 ko andunomi kam hanjum ma ɗum ɗon tefa hokki bonena daw subhanallah inna lillahi wa inna ilayhi raji'una to Allah hoynana en Allah feesinana en nder moƴƴe mum Allah min tuuɓi feesinan leñol amin ngol e ɓillare handa e meɗen ɓerɗe meɗen kaɗɗe nden bo nda to wala to nasti he giya bone waɗi Allah reenu to tagu muñi e dow bala'i ɗum andi lalle ɗum jomirawo ɓilani ɗum andi noon ngam ma noon ko heɓine ɗum foti fu ɗum heƴi ɗum wiya alhamdulillahi hanko bo mo waɗi alkawal wigo ko ñamata jara ɗum ni e ɓilli noon ɗum ni o alkanima ɗum a heɓay ɗum amma bolle o feesinanma bo ɗum dalila seɗɗa goo amma bo o feesinanayima ɗum e maako na ɗum e maɗa ba anni ko gaɗata ɗo ko modiɓɓe tawhidi bolwi iktisabu wurtaki tefoya ta wurtaki a tefoyi ni an a huwi kuugal maɗa a heɓi ko a heɓayi a huwi kuugal maɗa an a heñi hokkuki dama na unki maɗa ba jomirawo woni kokkowo an kuugal maɗa tefuki tan ta yehi a tefi ni to a heñi kuugal ma a laɓɓini tawhidi ma a laɓɓini tawhidi ndaroɓe ma amma to a salake gurtoɗa tefuki to na tawhidi maɗa sembiɗɗum mana a yawoto hoore maɗa mbiya an wonte wurtaki tewi a anda Allah hokkata ko haɗata hamɓe bo ndaroɓe ma hamɓe ma a wonnaniɓe tawhidi kullu e nga juugi wane na'am
wane na'am mi yino en ka yawtake tonno go mi mo ɗum noddata kullum wane na'am e mo wuro wane na'am ñande go ta noddi a waɗi lebbi ɗuɗɗi a nodda o notaki o ɗali inare nde gay ko na noon harde wonde wane na'am e mo ɗon harde wonde bo wane a'a mo wurtake to ɗo kan on jawtoto amma wane na'am e mo wuro wane na'am e mo wuro wane na'am e mo wuro ñande go to darake o wurtake hemo hawti guttande ɗen ɗon ɗen ɗe humaje wurtoɗe o wala ɗon kona noon ay ɗum wattako dole de sarde wonde e jooɗi sarde wonde bo e tefoya noon inni en dimbo hanjum wonte ibada meɗen ɗum ibada hanjum ɗum gurtoɗa tefa tebre nden hanjum tan jomirawo yowma ta waɗi ɗum ni a waɗi kuugal maɗa kanjungal ngaɗa e dow maɗa an a heññi fa wala goɗɗum ko lutti Allah hokka ko bo hokkayi ɗon bo a wala bawɗe dow maako a wala bo godanɗoma bawɗe e dow maako gaɗowomo dole mo hokkuma kona noon to ta waɗi ngal maɗa shikenan to noon bo jiki tefuki ñawtigu magani ɗon ma en mbinoka goɗɗo to ñawi magani hoyrinta Allah woni koyrinowo amma tefuki magani ɗum wo'inki tawhidi ta tefoyi magani ta wari gaɗa ɗon ko fe'i fu a andi kay dai Allah dai hiiti noon kona noon yimɓe yi'oɓe ma e nanoɓe ma hamɓe ma to ɓe ko fe'i fu gaɗa ɗon ko yawade ɗum yaade emo dari ɗo magani ɗum wuro emo waɗa magani asibiti emo waɗa non ni kay ɗum kan Allah hiiti ɗum nana a tawhidi moɗon woɗi amma to a salake tefa magani a joɗake a ubbinake a magani ma ko nane ma an ɗon ma bo a fela e hoore maɗa aya da to mi yehino wane ni da ɗum laatakino ni da to mi yehino mi tefino magani kazani ay he tawhidi ɗum dillaɗa tagu amma ta tefoyi gaɗa ɗon mi wi en ay Modibbo Zabi Allah hinnuɗum woodi way hitande nden ɓe gaddi way debbo goɗɗo to nasti cuuɗi yari ndiyam wurtake way yimɓe gaɗa ka mayuki heɗu wi'i way neɗɗo he wadda tokal he sammina yolde wuro en jomi he tawmomi way debbo on nastata to o tawi tokal emo ya wuro ngon ngo wulima o nastata non fa yimɓe gaggitta ɗo sa'i o ngana e ɗum wanga e ɗum wita to shikenan sey jomi ƴammomi Allah rene joni haala ko ɓe ngiyata debbo goɗɗo e nasta cuuɗi ɗum samminata o yo sammina toka yo sammin ta sammini a heññi gaɗa ɗon mayɗo fu cuuɗi ɗin Allah faɗɗimo amma joni ta samminayi ɓadima debbo on ɗon wara o faɗɗa cuuɗi moɗon ɗi fumaji ayi ko tawhidi ɗum hanjum wonte gaɗa ɗum nden ndena a andi gaɗa ɗon kadi ko fe'i fu ɗum Allah waɗi ɗum amma ta waɗayi sam gaɗa ɗon ko fe'i fu e giya goɗɗum fe'ini ɗum kona noon tagu tefoyayi to heɓayi nana sewi a hanum woni tefoyayi waɗi to tefoyɗo on tefoyi warti heɓayi kona noon bolle heɓuki iktisabu wat tawakkulu na ɗon ma e haala tawhidi ɗum waɗi saɓani e dow majum ɗume ɓuri mo tefoyayi on bo heɓi to mo tefoyayi on heɓi nden da tefoyɗo on bo heɓayi ɗum fu majum wala ko wi'aka wala ko nanaka kona noon kama noon ɗum fu ɗum dokkal jomirawo hokkuki e haɗuki e jungo jomirawo ɗum woni amma tefre bo e jungo meɗen woni sey gokken ko woni jungo meɗen ndenen ko woni jungo jomirawo en mbiyata aa ko woni jungo meɗen en jogoto ɗum nden mbi'en he jomirawo waɗana en ɗum muɗum hanum bo en gaɗata noon kama noon tebre nde magani e tebre nde gurdeten ɗum fu majum ɗum wajibi e dow meɗen wakkatire wonde bo bala ɗum latto ñaw jottum majum a yehi e oya magani salori kowa a yi'a e firlo e waɗa ne yiɗi muɗum an bo wala dama ɗum hanjum ma ɗum hunde goɗɗum mettuɗum kowa e yaha e warta an bo ko futtere wonde haccude Allah jarrabima ta joɗake yimɓe shaako ta wari ko ñamuki ma ta hukki jungo yimɓe gurto ko a goɗɗum ni jomirawo jarraboke ma ñaw goɗɗum kalluɗum ko bo ñaw ɗum iri bano ɗoyru ko a iri ɗume bo ñawni lattiɗum wana bonejum to ɗon ma al asabaru muñal e dow majum tefana ɗum magani muñana ɗum to jarrabeki e dow saaroji iyaluji a andinane ɗo mbinoɗen tagu wala ne mbi ɗum hawti ɗum e bandiraɓe muɗum tagu sayire baba daño ɗum wonna ne yehi kokkiyam baba kazajo dañayam ay wala ko ɓiɓɓe bo won a yahu giɗa ɗum hokkuma ɓiɓɓe iri kaza en na ɓe daydaɗa bo ɗon ma a yahu mbiɗa ɗum hokkuma iri kaza ɓe giɗa fu Allah hawtuma e maɓɓe gama noon sarde wonde Allah hawtete ko dayɗoma na geeto ko mo dayɗa na geeto ko mo daydaɗon na geeto ko bo korema mo gonduɗa na geeto dole a heɓe goɗɗum ni e shani rayuwa ɗo ma he muñal a wawata mbaylita hunde ko jomirawo yadake waɗi heɗe muñira e majum
annabo en laatiɓe annabo en ma jomirawo jarrabo kera keɓe iri majum bo ɓe muñi e dow jarraba mako na an tan ɗum fuɗɗiri ba ga iri dañuki nga sulmatako nga lotatako nga juulata nga senatako fu annabo en ma gaɗi iri majum ɓe dañiɓe ɓe daydama hamɓe ɓen ma ɓe dañiɓe kona noon daydinde ka e re'i ko ɗum dañuma ko daña ɗum ko ɗum dayda on ɗum fu majum e ɗum fe'o ko bo kocoya ɗum ngara joddoɗa e majum ay on nani daraballahu masala lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tata abdayni min ibadina salihin fa kanatahuma jomirawo fi ballol hakkunde rewɓe woɓɓe ɗiɗo ɓe mbooɗa ɓiɓɓe hiite bo goto on kore annabi nuhu goto bo kore annabi luuɗu hamɓe ma jomirawo fiiri misali goto kore annabi nuhu goto bo kore annabi luuɗu o eɓe les jeyaɓe woɓɓe jeweyaɓe jomirawo woɓɓe yeɓɓe amma bo ɓe toñiɓe kadi an joni a tawi noon a tawi hoore maɗa e noon ɗum kayni ɗum na ko bo a ɓuuri annabi ibrahim e bappa muɗum azara ay a ɓurayi ko ay to dañeki kam to dañima na o geeto dole maɗa noon ɗum muñirta en janggayno qissa annabi ibrahim dane o waɗi ka waduki e baba mako hey ma rondamo ma gunki o hanko da o annabijo allah bo rondamo gunki o bo o dilla talle mako sey talle to waɗa kay moye sodata ko nafata ɗum moye sodata ko nafata ɗum kadi mo sodata o filake to ndaari bano ñalwi toon he o yara ko ndiyam he o tuña ko e jare dille ko nga yarayna ay nga yarata ɗum fu mo holla yimɓe mako ka ko bo a ɓuri annabi nuhu dañuɗo ɓiyum biyeteɗo kan ana a ɓurimo hanko ay a ɓurayi gamma noon nde ma tawɗa hoore maɗa gotel salake e nder ma'ana yaadu maɗa jomirawo jarrabake ma e gotel to muñal hanjum wonte muñal gaɗa muñal hanjum jomirawo wallazina sabaru hanko mana hanko modibbo meɗen sabaru ala ɗa'ati ɗowtanaki jomirawo wal bala'i ko bo jarraba jomirawo jarrabaroma goɗɗum ko shokaku ko nyawu ko daydeki e goɗɗo ko keddo goɗɗo kalluɗo keddo mo keddata damo amma bo mo nyayi hande a wala ɗum a walama sam to ɗon ma sey muñal sey gurtinoya an gikkuji maɗa boɗɗi lattoɗa an gikkuji boɗɗi nde wala tujuzi insanan ala su'i fiilihi sayakafihi ma fihi wa ma huwa fa'ilu ta wata neɗɗo e dow kuuɗe muɗum kalluɗe komo waɗi ɗum kuugal mako kallungal ngal he'ima ndaɗɗon qissaji annabo en fofuduɓe e yimɓe woɓɓe na yeɗɓe ɓe mbataki shiya ngetaku ɗum jomirawo nasti walliɓe ta muñi a muñi Allah wallete emo durwa mo yi'e gaɗa maɗa wala emo yahata jiki o tefoy o yi'a gaɗa maɗa sey Allahu akbar hey gi'a gaɗa mako ɗum waɗama ne heewi annabo en ma ɗum fiyani en qissaji ɗuɗɗi mana nda annabojo nda gonga nangue ta wala ko nga yirata gaska fu nga wiray nder mo wara mo yollo kalluɗi fu nga waɗanaymo amma ragare jomirawo he en hanga kallunga ngan nga halki yanko geeto on e mo ɗon to noon ɗum wontiri an ta yiɗi Allah nastanma ni yofu juuɗe maɗa ta yiɗa Allah nastanma Allah accuduma e sembe maɗa e bo shikenan ɗon bo nja amma a watoto ko mo waɗanma ta yi a weeti a yi faɗo ma ko fili nake gaɗa cuuɗi ma ko e hoyere ma ko ngesa ma amma en jaa inare ton e ɗum yetama garda nder ngesa ma ko tsirara kadi shikenan helatto ɗon o humoɗon an wala hanko wala o halki ma amma ne o halkiri fu an ɗon daroɗa e dow hakkilo maɗa a yiɗi Allah nasta walluma nder hunde ɗum to Allah nasta e walluma o nasta e o walluma ko tefatta fe'o e maɗa ɗum wallahi ɗum fe'ata ko yadake a yoftani ɗum jomirawo mayma koma gaɗanamo kalluɗi to woodi geetum ɗum annduɗa fu waɗanmo geetum non ɗum heɓrata nasara non ɗum heɓrata wallide jomirawo amma wallide jomirawo nde warata ko neɗɗo e puppuko o yiya hanum ma he waɗi sembe muɗum o waɗa amma gaɗa o waɗa he jomirawo ɗala o yanzu poɗon jam annabijo sallallahu alaihi wa sallam nde hoore sayidina Umar goɗɗo yi'amo haalaji kalluɗi annabijo e Moosa e wi'amo kalluɗi annabijo e Moosa e yeeso annabijo ko ton sayidina Umar henani ɗum waɗatako on andi haali muɗum he ummi watoto daga annabijo ummi daga dillu nder wuro kadi sayidina Umar de'iti gaɗa ɗon annabijo wurto e to min no waɗi sa'ire nde o wiyanoyam kalluɗi a Moosa min bo daga nde bimomi gota kawai ummiɗa dilluɗa e to ay wakkatire nde o waynoma kalluɗi ɗin mala'ika en e dari e mbatanoma mala'ika en e dari e mbatanoma e kelanima daga nde on tuɗa honduko a wolwa bo heɓe doggi sai sheɗan wari dari
min bo mi dardatako nda yanda shaydan ɗum waɗatako ay ayna to ay foto hunde ɗum to a darake a wallitata hoorema e dow kalluɗum ni goɗɗo waɗanma kalluɗum giya amma a waɗanaymo kalluɗum ni to Allah nasta e walluma to bo a nasta a walla e hoorema to e jomirawo ɗalda on kadi ɗo kan he sembe e sembe he ɓurɗo gonaki fu hemo modibbo muɗum ɓuri gonaki fu ñamata nasarana kadi ko inde ɗum sembe e sembe ɗon ma en mbino ka e mbiɗen modibbo goɗɗo jangini almajirijo mum jangginimo e to o emi hoota o ya hoota e to ta hemi waɗanma jarrabawa taw ndaren kota e to a hoota e joni to kutirumo o hima ne gaɗanta ɗum o yemi dogga to shikenan lutti balɗe har joni fuɗɗiti joddaki e wako e kadi woda to ndu o hima ne gaɗata o yemi fiya ndu o ya joni ni e lutti e to ndu o hima ne gaɗata o Allah rene hene mbiɗa ema to kutiru o hima noddu jomiru to kutiru o himani noddu jomiru to indu kai kawai shikenan ngiya bicca maru leesi hala wati to ko ɗumen mo fottata goɗɗo kalluɗo fu inde mako kutiwa mo woni jomi ko jomirawo kona non to o wohima an bo noddu jomirawo hanum tan magantama mo to on kutiru ndun giɗa joni a zilloto a ɓuri kutiru zillaki aya ɓurayindu doggudu e zillaki mum ta fiindu a faɗɗindu bo ne gadata e jomiru kadi bo ay wodi shari'a hakkunde ma e jomiru ko to gamma non nodda jomiru henduma e maru ko fiskantima fu latto ɗum kutiru to ni ɗum kalluɗum e maɗa heelatoɗa kadi an bo a tefa jomijum henduma e majum he gaɗa ka do'aki Allah rena en e fitinaji ndaɗɗon qul a'udhu bi rabbil falaki ndaɗɗon qul a'udhu bi rabbin nasi ndaɗɗon kursiyu ndaɗɗon do'aji iri ɗi daɗɗuki e iri ɗi finuki ndaɗɗon do'aji iri ɗi ɗum watta isti'azat ɗi moltottoɗa jomirawo ma larenuma ɗi fumaji jogoɗa gaɗa ka waɗuki foti bawɗe jomirawo wallete non o walliri annabo en non ɗum o walliri annabo en nawa eɓe tini eɓe gaɗa sembe maɓɓe ba jomirawo walliɓe ba wa anil masiyati sarde wonde bo muñal ngal e jiki geddi Allah gaddantama hari ɗi tefa lalle sey a waɗiɗi ko waɗi sarde wonde e shani luumo ko shani riba goɗɗum shani riba hokka waare jaɓa ba'e ɗiɗi ko hokka waare jaɓanoye ba'e ɗiɗi ko bo iri no ɓe gaɗata hokka ceede jaɓa ko ɓuri ɗe kona noon ribani ko jomirawo halmini anen ɗo al'ada meɗen doggira e majum no ɗum wala sosai ɗum waɗino to yawtake amma gaɗa ɗon ɗum ɗali waɗeki tagu wadda waare e dow ba'e ɗiɗi ko bo wadda mbuhuwa e dow to ƴaawi ɗum jaɓa mbuhuwa e dow to ƴaawi hokka e buhuji ɗiɗi ɗum waɗini no yawtake amma gaɗa ɗo kam min e andal anni ɗum ɗali ngam wala jaɓo wadda mbuhuwa jaɓa mbuhuwa e dow buhuji ɗiɗi joni mi tammaki e ɗum waɗa amma mi anda to ɗo hanjum ma he neɗɗo muñani ɗum belɗum ko bo bano debbo goɗɗo boɗɗo bano iri mo annabi yusufa nufima tefuma sey a waadi e maako ɗon ma he a ño'i ɓernde maɗa karamɗi ɗin hanji nde ɗi gontiri nemo mo busuri newi wannafsu ka na wannafsu tefaymi ba wara'iha faya fil a'mali sa'imatan wa in hiya stamatil mar'a fala tashimi waynu yonki ma duruki hanki yonki manane ki wontiri bano ma'ana gayna ko durowo bano dabba durowa amman hanga gene maga kuuɗe maɗa boɗɗe wonte gene giɗaɗi yonki maɗa to a tokkake giɗaɗi yonki maɗa sey duran ma kukon maɗa botkon kon gaɗuɗa ñama kon fu ñayna kon giɗaɗi ɓernde maɗa ɗum nagge amman bo ko mbi'a mana ɗum mbala amman bo durdude maga kuuɗe maɗa boɗɗe ɗe gaɗuɗa ta acciki ki waɗa ka durki ki ñamaɗe ɗe fu maje latto a wala kuugal mala a wala kuugal borngal gongal har ma o wi'i kam hassanal lazzatan lil mar'i qatilatan min haysu la yadari anna summa fiddasani nder alburda ko kam hassanal lazzatan lil mar'i qatilatan ɗuɗi heewi yonki ko ki wo'inani neɗɗo kuugal gongal ma'ana barowal ɗum kuugal ngal kallungal ngal wara e neɗɗo omoye ngal nandima bano ñeekam boodi cacam boodi mbelɗan ɗan hawti e maagi e kafisa bo e komai nani amma bo tooke woni nder ɗon emo ñama emo jala emo ñama emo jala to hoti to tooke maggitake mo sey wiya emo gonga daga noon o dilliri noon to noon yonki hanki ki wontiri
amma non neɗɗo sey haɗiki ko kiyiɗi aya ka foɗunoɗen nane ɗo amma man kafa maqama rabbihi wa naham nafsa anil hawa haɗa yonki muɗum wara'i hawaya fil amali sa'imatan kiduroyi nder kuuɗe maɗa boɗɗe ta yofuki fala tuɗi minhuma kasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaidal kasmi wa kalifin nafsa wa shaytana ashewi wa kalifin nafsa wa shaytana wa'tihima wa inhuma ma halaka nusha fattahimi ni no mo alburda on niwi o yi luutu yonki maɗa luutu bo shayɗanu to shayɗan e yonki maɗa wo'inanima nasiha tuhuma nasiha ɗum ɗon ndaaru ɗum gonga bo yonki ma kai jon na hiri ɓe daɗɗi jon umma dilla rumbuyel maɓɓe tawi a maɓɓitiri gaɗa wala anduɗo yonki ma e shayɗan e sondoma ɓeɗa joni ay to joni ay ɗo joni kowa dilli lumo e to dillu ton nder ladde keɓa balel gongel koƴa dillirata tefamo machine kawai dilla lumo ngo ɓadaki jaha shoragel nanam shayɗan mo sondoto neɗɗo iri ka to na shayɗan malaika en sondoto tagu iri ka to iri ɗum ɗon hanjum woni shayɗanu hanjum bo wonte hawan nafsi ɗum waɗa ka sondakima haala on gokkon ba atal ngal yaara bo ton he to ɗum maɓɓi atal ngal shikenan he doggaɗal ma gaɗa ka gabtake a wani walla ka min kan hande mi semti to hema mi waɗayno hunde ɗum to ɗi hanji ma ɗum muñi dow maji wala tuɗi min huma kasman wala hakama ta ɗowtana shayɗanu ta ɗowtana yonki maɗa fa anta ta'rifu kaidal kasmi wal hakami an a andi dabareji shayɗanu a andi dabareji yonki ma heti jarima ton heɗi biccuma goɗɗo ɗo bonnan newete coba ɓe mbiyata ɗum way kafarkata kayka way kosgal ma yaruma sai mo kala bata kayni inda bani futowa way to fa kosgal ma ngal yaramo e wurtoytako way to ngal yaramo kurkuku kanjum waɗi ko hoodi to ɗum kafarkata kayka emo kala bata kayni inda bani futowa way to fa kosgal ma ko yaɓa yaramo emo wurtoytako to tagu kosgal mum to yara ɗum inare nde wurtoytako ngam ma noon gaɗen kokari gi'en mana en ño'i ɓernde meɗen e dow geddi Allah ngien en geddayi ɓe ngaɗi muñal e dow ɗowtare ɓe ngaɗi muñal e dow bala'i ɓe ngaɗi muñal daga accuki geddi Allah ɗum fumajum iftinga ɗalaba wajhillahi rabbihim mana tefuki zati jomiɓe mana tefuki yerda jomirawo la ngayri hinaway tana jomirawo ba min aradi duniya daga kujeji duniya na hanjum waɗi ba a'a ngam Allah o ɗali ko o ɗali ɗum ngam Allah o ɗowtani jomirawo ngam Allah o muñani bo dow ko heɓimo ɗum o hefti lalle ɗum jomirawo jarrabimo ko e nyawu ko e shokaku ko e goɗɗo daga nder leñol ma'ana leliɗo ko maɓofti en ko keddo e ngesa ko keddo e lumo ɗum fu wala ko waɗatake ɗum fu o wawi muñuki hanko on o ɓurdi oya on hakkilo e muñal ɓurdamo hakkilo e muñal ta latto o ɓurima ɗiɗiɗi to o ɓurima ɗiɗiɗi ni an woni les hanko woni dow ngam mano ɓurdamo hakkilo e natsuwa nden kadi e muñal ɗatto a muyɗo dow komo waɗantama fuu to noon bo kadi accuki geddi Allah ngam Allah ɓawo ɗon kadi wa aqamu salata ɓe darni julde ma'ana e dow sharaɗuji maare ɓe andi nagarɗan ɓe andi ndiyam ko inna salata kaɗaruha azimun wa babuha kusta biha ulumu injimo qurɗabi yahayal qurɗabi inna salata kaɗaruha azimun wa babuha kusta biha ulumu ko hande julde fimare mawɗum ande woni ko kerora ma'ana e dow haala anduki ande maare oye waqila hiyasna ta ashara alfa mas'alan mawjudatan fi kutubihim mufassala to ɗuyi neɗɗo daga huɗɗiri haala ndiyam taymama lotogal har yara ko yi'a assalamu aleykum wodi mas'alaji 10,012 ko hawti daga ndiyam ɓandu maako nagarɗam mas'alaji jangeteɗi ɗin ɗi ɓuumaji ha e julde nden oye ɗum wodi mas'alaji 10,012 oye kay kajjama aɗɗa haratul a'da'i alfan bila shakkin walamtira'i oye ma taw senan terɗe feere muɗum ma mooɓi ujunere senan terɗe tan ɗum hande neɗɗo senake handi wara daro julɗe o to wanni ma mi foɗani en gimol goɗɗo kanankejo o ko de ke ɗum wima on gimi Cheikh Usmanu ngol ngol babu ko konto oye a tsarki nan ake sallah anan ake bura sallah babu ko konto a tsarki nan ake sallah anan ake bura sallah babu ko konto
e nangarɗan inare senan ɗon ɗum juulata ɗon ɗum wiccata juulirde julɗe ɗen ko biccaɗe inare senaki ko bo kosowaɗe a juuliɗe daga ɗon to mo yawa o foli o hawtidiri o kamusake o ummake o dilloyi gaɗa ɗo wiyan nangarɗan ɗan ne ɗan waroto aɗan wattako o heññayi oppinaki kimma o wuttiɗinaki o anda kiita majum kawai nde ummi e gaɗaru ɗum e yeesoru ɗum o hawti o moyli ɗum humajum ɗum hawti ɗum waɗi dus hemo ummi hemo dilloy wayɓe juuloway sammi o ɗali julɗe mako daga ton dole o daro o wuttiɗino o anda kiita wuttiɗinaki daga tonno ma ko wala shari'a ma en andi neɗɗo to oppinake muntoto to muntake bo dole sai ɗume heto looti heto ɗeyɗala ko wurto taw toɓɓito heñña nden ɗo woɓɓe Allah e jarraboɓe ɗon bo kadi wo ɗum heɓa sheyɗan nasta he sheyɗan wiyaɓe ay wala ayne gaɗɗa fu a heɓta laaɓuki he har ɗum nanga ha ɗum juula en ko boymo to emo seno hamɓe ma ɓe ɗon sheyɗan heɓata ɗon bo nasara e dow maɓɓe nde ɗum wiɓe nin hamɓe bo heɓe dillirta toya he nde ɓe salitita toya to to yehi o oppinake shikenan senan ɗan waɗatako o oppino no emo ɗon wara kadi wo mo oppini gaɗa suudu fu yimɓe jinnorake ndu hanko bo o moyaki ma way o heññayi wuttiɗinaki to ɗo bo sheɗan pijirta tagu ngam hengel yima a laaɓayi sika way laaɓa tewata ko way a yiɗi laaɓana to a laaɓayi he kadi o faɗata yeeso e oppinaki joni nden ma de a laaɓayi mi tan mingel yoffatamo wurtoyo ko har ɗum nanga har ɗum juulawemo to emo waɗa nangarɗan ko bo o wara he ma mo fuɗɗi julɗe ɗen ma mo e kay min joni mi wuttiɗinake mi laaɓi bo kay assalamu aleykum he o dilla nangarɗan kadi bo ɗuuɗi heewi on giya woɓɓe ɓe sheyɗan pijiri Allah reenu to amma hamɓe ne ɗum magirta hunde ɗum hanjum ɗum ƴamaɓe bi'oma a waɗayi nangarɗan ko bi'oma julɗe maɗa bonnake on kan ummoy a annabijo na mala'ika en e ngaran mana ko an ɗon a hoorema a annabijo Allah e wolwanma oyi ɗiɗi huuɗi ngala to kenan sheyɗan bolleta an bo ko sheyɗan wi ɗum hanjum tokkata to a wimo noon ni shikenan o ɗan warta e hakkilo mako yamo an sheyɗan ɗum tokkotoɗan sheyɗan waɗanta to ami on joni Allah jarrabake an e goɗɗo to min juuli to mi yehi mi jaɓiɗe damo hoota to mi jaɓayiɗe ni o hootata sai mi yiyata way julɗe meɗen gaɗi nden taw he o tokko nanga atal mako o hoota julɗe ko ɗe min juuli min yehi min jaɓiɗe taw mi waɗi bayani ɗum amman kam o wiyan keña hanka o wiyata yan hande ɗo ma asira emo wiyanka min bo ka mbinomomi keya kan hanka kadi bo mbiyaymomi hande ma ɗum bo ɗum sheyɗani to yadake fijiri neɗɗo sey giya haɗi ɗum kuugal getal sam to woodi ɓe hamɓe ma to tagu to jaɓanangel sam ta oppinake a waɗi kerol ko shari'a a wimani haala waati a oppinake a foɗoyi a fiɗɗi a wuyti a foɗoyi a fiɗɗi a ɓiri a fiɗɗi ɓiruki biki patin modiɓɓe mbi ko biki patin pissalti wan natari non mo isiya wi en ko biki patin pissalti wan natari wakkatire nde o ɓirata o fiɗɗa hawtade e hoyende to o ɓilla kadi bo bindirgol mako kadi bo fitina ɓurɗum ɗum nane ummo kona noon to yi o ɓilla e bindirgol mako sembe kadi bo fitina ɓurɗum ɗum nane kadi bo fe'oto jon kan to ɗum halli lotogal ma ɗum farimo kadi bo to gam ma noon he tokko hakkilo nde shari'a wi ta waɗi ne shari'a woyi a heññini to de haala wati he ngara juula julɗe maɗa haala wati tagu waɗa foti bawɗe muɗum yi'a to oppinake wuttiɗinaki ki neɗɗo wawai wukka ɓodere wawai wukka heeɗo ngam ma wurtinki ko woni nder honduko bindirgol muɗum ngam ma ɗum woodi bone wurtaki sarde onde ɗum ɓuura toɓɓere woore woɓɓe sey ummake darake ɓaawa keññi senaki sey nde toɓɓito ayi kenan wonni ɗum kadi wo ɗuɗɗum amma to heɓi bano heeɗo wongo ko heɓi bano kaƴel gongel to suññani honduko bindirgol mum ɗon ni shikenan sey siiɓoyo toɓɓere nden ɗon nden hende wurto hanjum waɗi ɗum waɗi mana istibra'u wuttiɗinaki kin hanki toɓɓere woore tan luttata wala ko riwoytade nde wurto to ta waɗi heeɗo hikenan hanum bo e foɗayno aran ma e tefa ndiyam e woni huto to fooɗi shikenan he ngiya wurtini toɓɓere nden ɗon nden haala waati to neɗɗo wuttiɗinake keɗajo ɗum wiyata istibiraw ko ɗum waɗa kaaƴe tati ko to ɗe nafayi ɗum waɗa kaaƴe 5 ko kaaƴe 9 amman tati ni ke'i ay woore ma to laɓɓini de haala waati shikenan gaɗa ɗon neɗɗo hawta ndiyam kadi bo loota e ndiyam shikenan e jikki lootuki modiɓɓe ko giɗi neɗɗo fuɗɗira yeesoru mum bako fara ɓaworu mum
ɗum fuɗɗiroyta gaɗa e lootuki nden kadi woɗum wara ɗum loota yeeso neɗɗo hetto looti yeeso laɓɓini taw nden hukka jungo muɗum ɓaawo bo mana muntake no itti ko woni ton fuu wala ɗume ma hey hukka jungo muɗum to hukki jungo muɗum sey loota ɓaawo no lootino yeeso muɗum to joni bo hey loota kadi gaɗa ɗon to heññi bo kadi mbulmbuldi e ɓaɗi sey hukka mbulmbuldi sey ɗuɗɗum togo neɗɗo wiyata hamƴina jungo ngon hamƴina ngo hey loota mbulmbuldi Allah hokkindi bawɗe dillinki kaccuɗum tinin ndi ñaama e kaccuɗum ko sabulu ñamata kaccuɗum nde mbulmbuldi ñamirta kaccuɗum to ni a hukki mbulmbuldi a waɗi ni a ɓilli jungo ma a waɗi ni haala waati ta ɗuɗɗum take bo ngiya shikenan jungo ma ɗa laaɓi shikenan haala waati shikenan neɗɗo seno kadi waɗa nagarɗam muɗum de deyne shari'a wiri ɗum wara ɗam fuɗɗira ɗam mana wusɓaki e sorkikinaki mana ngam ma godaki ndiyan ɗan dara kenagol majam wa'i ne bo ndakam majam wa'i on andi kiita ndiyam ko ndiyan hanjan to ɗan laatake mana gotol nder tati majam waylitake ɗan watta nagarɗam ndakam majam kenagol majam nden bo e none majam ne ɗum andiri ɗan ndiyam so nani ɗan waylitori hunde goɗɗum ɗum joɗorde majam ndiyan to waylitorake noɓoɓi hanjum mbiyeten ɓokko mama wala goɗɗum ko heɓiɗan ndiyan to ɗan waylitorake joɗorde majam mana nguruwa ngan ndiyan ɗum leddi ndin boɗeri to shikenan hanjam ma ɗan wooji ko bo leddi ndin daneri hanjam ma ɗan ranni ko bo leddi ndin woodi ne wa'i hanjam ma ɗan wa'i noon to wala ɗume ma to noon bo bano iri haccuki ni ɗan joɗake feere majam e londe har ɗan fuɗɗi bano luɓuki ni ɗon ma wala ko heɓiɗan amma goɗɗum kesum ɗum yaasi majam wara nastana ɗan to ɗo kam hanjam ɗan wonnake amma noon kakkilanen ɗi anden ɗi hanji wonte ko ɗum yaata e ɗum janga e defte ɗen de daga alari iziya alari ishimawi iziya risala ɗum fu ko ɗum jangata ɗum kenan tagu janga anda ɗum to jangi andi ɗum lattake nder andal mum to lattake nder andal mum ɗum sey hura ko andi mana ko na haala waati to amma to laatake an a anda ɗum kadi joni mo andantama ɗum mo andata ndane senortoɗa to na an andani hoore maɗa akkoye ha wima ndane senortoɗa a gaɗa suudu a tefayi anduki a ƴamayi ay ɗum waɗayi deydey jama gam nano en gaɗu kokari anden dina men ka wa qamu salata ɓe darni julde e dow sharaɗiji maare wa anfaqu piɗɗa ati ɓe ñamni jawdi maɓɓe ngam ɗowtanaki jomirawo ɓe ñamni ɗum bo mimma razaqnahum daga goɗɗum daga nder komin diskini ɓe ɗo ɓe ilmul ma'ani min wongol holli goɗɗum daga nder ma ɗo bo holli ɗume ma razaka bo heto hunde botojum na bo minon kokkiɓe ɗo to a yi'a petay kon gotel e ilmul ma'ani nder balaga min ɗum na jawdi maɗa ndi fuumari koshata kokkitira ba koshuɗo hokkitiri jawdi muɗum sadaka gaba ɗaya shari'a wi ɗum hendadi tati ɗum witinanamo geɓe ɗiɗi ngam aran ma nde o waddini ɗo ɓe ɗum hokkata ndi woɓɓe yetɓe ɗum hokkata ndi ɓe ngala hande to e goɗɗo geeto mo wala ba mako wala ay ko hanko o hoshi jawdi mako ndi fuu o waddi o hokki sadaka ɗum bo joni ɗum tefa e goɗɗo geeto mo wala ɗume ma ɗum hokkani to e goɗɗo geeto mo wala ɗume ma ba mako ay wala ko luttuɓe men fuu to ɓe yetɓe ma ɓe jarayi ba mako kam gama no shari'a wi sey ɗum peccandi geɓe tati he ɗum hoosha geɓe ɗiɗi e kawti he ɗum hokkitamo he ɗum hoosha yebre hoore ɗum ya yow Allah jaɓu jomirawo bo jaɓi o hokki jawdi mako ndi fuu ɗum windanaymo baraji o hokkitiri jawdi mako ndi fuu noon ɗum windirantamo mana mbarjaari alhaali bo nda hanko ma ɗum witinanimo geɓe tati e shari'a to min tagu to waɗa noon ɗum hokka goɗɗum nder minwol ngol taɓɓidiya ma bo holli ɗum iri ɗume bo nden ɗo bo razaka ɗon bo holli wigo he hunde botojum yimɓe a hoosata hunde goɗɗum ɗum botata yimɓe ngiya accu mi hokkitira joni kan ɗume ma wonte to botata yimɓe no wiya bano garte ni ko mbiyen mana takiri neɗɗo to yasake jalka mum nane kandi nafatano joni bo ɗum jarrabara ko en bano girgiwol annabi nuhu ɓe oppiniɓe celingal ngal heewi jomirawo jarrabiɓe e ñaw goɗɗum hende ɓe ngari ɓe ɓirangal e goɗɗum sunkima to ɓe gukki ɓe laccito ɓe itti ɓe gujake ɗum kamma ɓe keɓa ɓe koyra e ñawu maɓɓe to hanen ma mbaɗake latoɗe noon Allah reenu yo takiri nin ta yi a itti ɗum calka maɗa jasiɗa a andi ɗume amma bo a hokkitirta ɗum dole he ko safara ɗum gesa maɗa toon kona noon
non hunde ɗum warti joni to joni kan ɗume wonte kadi eri anen kam ɗum tagu to hokkitiri ɗum wala amfani e muɗum gatto bano gaware dabbawa waati ga saaɗi ko ɗo tagu a hokkayga julɗo kay kefere o ma a hokkaymo nga a hokkatamo nga e ko to iri ba majum hanjum ɗum hokkata iri majum he ko to ɗum hokki ɗum nafay mo ɗum hokkata nunuwol bo holli na risku ɗum na an heɓi ɗum